mbaro wonde kala mi salmi non haalta mon do ko mino Abbas Mal Abbas Dia en Ndour TV e wondude ballal Ibrahima kala kala fijol gorko mo Agnam Yoroya min duttima kadi hande yewtide modon te hande kadi parten koye dartol fulbe walla mbiyen dartol Fouta Toro so dum be ni mbodo jogi neral faade e modon onon leñol fulbe fof Ibrahima kata leñol gorko mo Agnam Yoroya be wi on o mo salmi non o mo jarno on o faami tigi sunare mako woni sunare modon o wi won bandirabe to o hebi message modon o hebi nele modon o hebi mana ngana hoore mada téléphone aji modon o weltima o faami tigi sunare ko woni sunare leñol o woni Sénégal boyta war wol wi mana ngana hoore mada mbayri yidi en enet dum non ene wodi kono wonano tan koy heblo sabu ko mbaden ko en namdi tigi liggéey e namdi yubbinde ko mbaden ko non bandirabe amin biya on ko mbatten ko min paami tigi hakkillaji modon ene hen amin biya on jaram te so dum benni amin jokki namdade ballal modon sabu minen ko min baddo ko onon mbawata wiide dum tigi ko ni wodi walla ko ni wodi kala ko jiidon e jewde he ko fewani amin nyaagi on de ballal de dum fewnite sabu go yo few wona war few hande kadi jidden haalde ko dartol odo bitere Cheikh Mouhamad Al Maqami so tawi non en kaali Cheikh daru Cheikh Mouhamad Al Maqami ndaw ko hani sabu odon o ittino gurnam makko o ittino fof makko o hokki Fouta de Fouta mettuno laamade nde ni woni mana bandirabe tubakobe ene piya bangi safar be ene piya bangi ni woni kanko o felliti o darima o gulani mayde o itti gurnam ko o hokki Fouta te kadi kanko wonno baamu odo Abdou Salam kan hono odo chef de canton Damga laaminodo duubi nogas e jeedidi bandirabe jidden tugude ko don ha paare les non bandirabe kala ko jidon en der yewtere hen so tawi on naatani hakkillaji monon pamonde sambo ko yofe wona wa few so tawi ko kalten ko joppuɗen ɗum koye deftere Cheikh Moussa Camara Ganguel hono maayo gandal e deftere maw wiyetede Zour Al Basatin e seeɗa e manano ko jowɗen haalde e gurdam Abdoul Bakar joppuɗen ɗum koye e windande hono oɗo Ibrahima Abou Sall to wawi wonde kala e nder fande amin mbima Sall a jarama min juppi e windande ma so ɗum ɓenni bandiraɓe kanko Cheikh Moussa Camara Ganguel o wi oɗo Cheikh Mouhamad Al Maqami ko neɗɗo joom gandal ko neɗɗo joom sembe ko neɗɗo joom mana gan hoore maɗa pinal ko neɗɗo joom relation bawɗo jokkodiral o wiite kadi ko joom kawis o wi o darinoma e jamanu mo hono ngal ɗo gandal walla ngol mbine lawol almami mali o wi ala mo foti saabu ɗeɗon defte ko kuñina ɗum ko ganduno ɗum te kadi o haalimo kadi mana gan hoore ma hono kawis o wi saabu o meeɗi arde wuro woro wuro ngo wiyete ko Cilol omo jaɓɓa o winde wonnon ko gorko joɗɗo so tawi o ñantimo o darima sa yimo so wona taw aɗa wondi e kirem a wawa anjamu o wi Allah waɗi wol mana gan hoore maɗa gonnoɗo ɗon on ene wondi e mo kiram walla ko way noon ndaarimo e nder darɗe ɗeɗe wona darɗe pewɗe wi on heewi faaro mi andani oɗo holno wayni rumti mana ganduɗa hoore maɗa kanko Cheikh Mouhamad Al Maqami on nani ɗum o wi Allah de e hewde doole e sembe ene wawi wonta yi innama aade ha maya ɗone ɗon o ɓeɓi guila on mobbi o wumdani ko noon o maydi te kadi o jokkodiri e mana ganduɗa hoore maɗa oɗo bite Almam Bokar Sade ko lamɗo gonnoɗo to e ɓundu mana ganduɗa hoore maɗa Boubou Bannaru Boubou Malick Sy ni woni mana ganduɗa hoore o jokkodiri e ɓeɗo wonnoɓe to e Ndar kono mana wuro wiyete ko hande Saint-Louis e nder kitali 1872 e gardugol oɗo biyete mana Cheikh Chadibou o jokkodiri muɗum on tagi jokkodiral makko mana ganduɗa hoore maɗa e Tafsir Hamad sen kaali Cheikh Chadibou kañumne koye waliyaɓe tigui jeeya koye seereɓe mawɓe saabu ene sifa e makko ɓurɗo mana gan hoore maɗa sarde diine o e oɗon diwan biyeteɗo hande Saint-Louis ɗum woni on jokkodirimo e Tafsir Hamad oɗon iwdi muɗum ko Hayre Law oɗon wonno ko interprète e oɗo gouverneur biyeteɗo Bouyel Williams ɗum ɗon wanno koye Bouyel Williams ɗum ɗon wanno koye nder kitade 1845 waɗama kadi ñaawowo e tribunal ngal Faidherbe sosno to e tribunal mana ganduɗa hoore maɗa l'islam walla mbiyen tribunal diine saabu kamɓe tubakoɓe nde ɓe garnode e to men to walla kala leydi nde ɓe gari soɓe kalfi jomumen ɓe mbiyata ko min ñawirta on kono min ñawirta France ni ko loi ji France min guittata min nawa ɗum to ɓe tawi ɗum wonata saabu tawa neɗɗo wonde pinal muɗum ene wonde masalaha muɗum ene wondi mana e diine muɗum yaada ñaawamo no ñaawirta oɗo mo ganduɗa o jiidani mako pinal o jiidani mako diine ɗum ɗon mana hay pinal jaɓan ɓe tawi ɗum ɗon yahata ɓe pelliri wiide eɓe cosa ngal ɗon tribunal ngal wiya tribunal mana islamique ngal ganduɗa yo kamɓe ɓe kalfiɓe yo ñaawi e nder oɗon diwan jafɗon yoɓe ñaawi e oɗon ma ndeɗon ñaawore yoɓe masle oɗon masala ha kanko omo jeeya e idiɓe waɗede mana ganduɗa hoore maɗa oɗon ñaawowo nde o wirni e nder kitade
nder hitande 1857 lomtimo mana gandanɗa hoore maɗa oɗo bite Doudou Seck sen kaali Doudou Seck noon ma hewɓe mbi hol Doudou Seck haqqillaji mumen mana gandanɗa hoore maɗa pamata hol on Doudou Seck kono so tawi mi wi mana gandanɗa hoore maɗa Bouyel Mouktar ma on foof on gandu saabu baba maɗa wi Bouyel ne rondi warama so tawi noon Bouyel ne ronda warama ko laana rondoto warama kono noon oɗon Bouyel ko laanaka mana gandanɗa hoore maɗa ko indema ko ƴetti oɗon wiyete El Hadji Bouyel Mouktar o yettete ko Seck o jibina koye nder kitali 1826 o woni mana mawɓe interprète hono ɓeɗo firtoɓe hono ɗemɗe tubankoɓe mana gandanɗa hoore maɗa e Pulaar kala mana gandanɗa hoore maɗa lamɓe ndewino e juuɗe mum ha oɗo biteɗo kañum sosi Dakar o meeɗa sosi Dakar par ce que o tagui Dakar ko lebuji ne jooɗi ɗon subalɓe ne mbaɗi ɗon wuuro mumen waro takki ɗumen yiiɗi hodde ɗon o hoddi ɗon ha ɓooyi ɓe pirti taarih o ɓe mbi ko kamɓe cosi Dakar ɓe meeɗa sosde Dakar oɗon ko kanko wonno interprète muɗum o wadde maɓɓe ko heewi kono sakkere gurdam makko ɓe jiiɗi ko habdemo saabu omo ɓaɗi trop diine omo ɓaɗi trop l'islam haɓe mbatti wi no mbiyata yimɓeɓe hande ni o jompa hen e ko wayno ko wayno bandiraɓe ɗum ɗon ko haala ngo ko jiiɗa nadde hen ma en gartu hen kanko Bouyel Mouktar mana ganduɗa hoore ma no mbiromi ni kam no way foof heeɓi inde makko kaɗon laana immotono ko Saint-Louis ene jakko ƴetta e dande mayote ene yaha ha yettoyo mana ganduɗa hoore maɗa Bakel ko laabi ɗiɗi gonno e nder mana ganduɗa hoore maɗa oɗon diwan hakkude Sénégal e Mauritanie wonta Sénégal woɗani Mauritanie wonani ko kamɓe gari ɓe mbaddi o Sénégal ɓe mbaɗi ga Mauritanie ko mana ganduɗa hoore maɗa ko maayo ngo ko Bouyel yahata ene arta banggue jeeri to mana ganduɗa hoore maɗa yimɓe ne jaha arta ɓe gaari mbi ga ko Mauritanie ga ko Sénégal ɗum noon bandiraɓe ɗum noon kadi ko haala ngo kanko Cheikh Mouhamadou Al Magami o ha joyi koye nder kitali 1878 o hoɗoyi Magama koye nder hitande 1882 caggal mana ngal hoore maɗa Ceerno Ibrahima nde wirni Ceerno Ibrahima so tawi en kaali haala mum ma en ciftoɗa Abdoul Bocar Kane saabu ɓeɗon kadi ko Abdoul Bocar Kane yanno e maw mana ganduɗa hoore maɗa warimo saabu wimo ko jokkodiri e tubakoɓe kanko Ceerno Ibrahima o jibina ko Koungheul Koundel o jibina ko Koundel koye Guénar o yeehi o janggi to e Mauritanie e diwan biyeteɗo mana ganduɗa hoore maɗa Trarza o janggi on koye e safale ɓeɗon mbiyeteɓe Ould Daymane ɓe janggini mo o arti omo jogui gandal omo jogui foof kono noon o wawa hebde banggue mawɗo no jooɗo ni woni o jokkodiri e ɓeɗon tubakoɓe e salade mana ganduɗa hoore maɗa colonial Abdoul Bocar kañum ne joguino jiiɗe kala mana mo jaɓɗo colonial halfede e kala jokkodirɗo e tubakoɓe firti kadi yeeya Fouta ɗum noon noon bandiraɓe ko miijo makko wonno te kadi ɓeega kadi ko miijo mumen gonno saabu ko peeji ko ɗiɗo gonno e nder Fouta on jamanu ɓeɗo mbi minen min kalfama min ngala hakkadine choix min jaaɓi saabu Allah e nelaɗo muɗum saabu ɓesguji amen ɓe mbi minen amin kaɓe haaɓe maaya ɗum woni feccere Abdoul Bocar Kane donc so tawi a wi aɗa ñaawa ɓen kamɓe fof eɓe jooɗi e gonga mabɓe ala fof gadduɗo e mabɓe oɗon bone so wona ɓeɗo tubakoɓe so tubakoɓe keeɓi France jooɗima walla ɓe keeɓi mana Angleterre ɓe jooɗima mi sikkani so furankoɓe ene mbadda koye mumen ha kadi jettoɗon ɗum noon bandiraɓe ɗum noon kadi ko haala ngo kono Ceerno Ibrahima nde Ceerno Ibrahima wara kono oɗo biyeteɗo mana Ceerno Bocar e oɗo biyeteɗo Oumar Doundou Thiilo e oɗo biyeteɗo Dawoudou Bouye oɗo biyeteɗo Mamadou Yero to guiji on e woɓɓe almuɓe caari ɓe peeri ɓe mana ganduɗa hoore maɗa paayi Fouta Toro ɓe paayi Maayo ɓe paayi Jeeri ni woni ɓeɗo kañumen pelli faade Guidimak mbi minen min tampi Guidimak o banggue soninkoɓe ɗon jeeyi mooloyi toon koɗe wuro ngo wiyete ko Mangol ni woni ɓe mbi ɗon min hakkadi min jiiɗi deere min goppi Fouta Cheikh Mouhamadou Al Magami nde arti yeehi ene fayi funnague nde juuroyo hono oɗo lamɗo juul walla mbiyen mana ganduɗa hoore maɗa lamɗo julɗo mbiɗen hono mana ganduɗa hoore maɗa ɓi Cheikh Oumar yeehi toon nde yeehi ha ari to mabɓe ɗo yiiɓe yewtide mabɓe wi min gomni koye lawol mboɗo yaha mboɗo juuroyo Amadou Cheikh Oumar ɗum ɗon noon jinmi o garon garton keɓon Fouta joɗɗon saabu son péri on goppi Fouta bonat Fouta ne sohli ɓiɓɓe mum en sohlibaɓe no mbaɗon ni joom gande en joom peeje en gareni hoɗi Magama garon paaten toon pewni toon wuuro ngo ɓe mbi min jaaɓi o yeehi toon mana ganduɗa hoore maɗa haw o artoyi duuɓi ɗiɗi walla tati ɓe tini o arti ɓe garti ɓe paati Magama ni woni sen duttima e Magama wuuro ngo wiyeteno ko Kumballi wuuro ngo ko wuuro ɓurgo ɓoyde e nder Fouta saabu ko heewi hoɗi ɗon ɓenni saabu Magama hoɗama e nder kitale 1300 honno ɗon ko Mannayen woni Hamadi Mannayen ko lefol laamu yimɓe fof ne nanaɓe nde ɓen gimmi ɗon jawɓe jombo koɗɗi on ɓeɗon kadi ko joom laamu en saabu ɓeɗon mbiyete Hermès ɓen kañumen koɗi ɗon duuɓi ɓen ne gimmi ɗon
hodde don be do yalalbe mana gananda hoore maade ko addunobe e koli tengel ben ko yimbe koli tengel en be don kanyumen e gardugol machine yeroba ben ko bababe be don itti dum men don ko be do bambaran ko be taw en jalay mumen don ene kona en nanga bi mumen battu men maccu ben kanyumen don joda don fiontaade peri jeyi ngoppi wuro ngo ha jamanu goddo ni woni safalbe wonnobe dande mayo te ngari kebi don badde don mana lamorgo mumen mbi wuro ngo mana gananda hoore maade ene wili kodde hono be robite sorfa le Cheikh Oumar Al Fouti immito e Mali ene ara ene yirlo e diwanuji ko be don o tawi don ni woni ciagal ben mana gananda hoore maade wuro ngo woppa hay goto hodani maggo ha mana gananda hoore maade kanko odo o ari hotte wure ciagal Ceerno Ibrahima ari hode wure le Ceerno Ibrahima ni wirni wuro ngo usti doole sabu yimbe hewbe dogi kuli boneji sabu wuro ngo tawi ada hoore maggo il foftida sabu ngo woni koy saramayo safal be ni gimmo bangi worgo bangi rew wobbe ni gimmo ga tubu ko be ni gimmo oga bangi wuro ngo e ngo metti hodde tan dal no pamirto ni kanko Cheikh Mamadou Al Magan waro wodi wuro ngo o wadi ngo leede o wi legal ngenar legal damgo legal bose ni woni so tawi are wuro sa tawi a namdima tan ngenar nabe wiyama benda so ta ngenar najo a yidat wu hodde don so tawi ka damgo yimbe awe damganabe ne ga yidat don te a fewnito o wadi non wuro fof legal fof jafdon bandira wona wuro o wadi don julirto o wadi don nyaawo o wadi e diine o wadi don médiateur hono mana maslo o wadi don hono mana nango askal nango impôt wuro ngo fita saraji wuro di pita yimbe be kolla no jodiri wuro ngo yubbi ngo weli ngo buubi yimbe mo hakkadi yimbe ne ngara inde ma hono beydo yaaji e munu ha e der kitale 1885 ni woni o yehi to e bundu hono no biruno mi nani ni juuriyade hono odo almami Bokar Sat o yehi o juuri yimudum kadi e der odon jamanu kadi hono odo bitedo Moussa Molo Balde ko lamdo firdu wadi hodde capande nayi labangal pucci yo aramo en yidi mo nayi mo firdu o wonde mum don ha wadi saha kado arti on saha non fuura en no biru mini en muusi en sari en metti lamade hono on ta wonno mana ngana hormat chef de canton Guénar odo biredo Hamad Alaji ko bi Abdul Qadir Kan ni woni Abdul Bokar Kan e bandirabe mum jane mum bi yobo pour warede sabu Abdul Bokar on ta kala jokondirdo e der tuuba ko o weta mana ko yobo so paali o nafradu on felliti mana woppi kanko Cheikh Mamadou Al Magami o jeewi o wi kanko de gandal makko e pinal makko e doole makko kanko ni yo jeew holko fotata wadande fuur o felliti hutorade gandal makko o windi lettre faade odo gouverneur gonnodo Saint-Louis bitedo Jean Baptiste Émilie Louis Barthélémy Sodje ni woni odon o wonno gouverneur Saint-Louis odon jibina ko le 28 février en der kitale 1853 o wirni ko e le 1er novembre 1900 wari ko nyaw bitedo fièvre jom tawne arno mana e odon diwan ni woni hewbe koy odon mana ngana hoore mada nyaw may kambe be don wodel o windi be atake o wi jettode godini geno jom sembe o wi gardido windere yo jam kisale won e odo Muhammad mana gananda hoore mada o wi sudu benni o wi e Isa bi Maryam mo kisala mo jam e kisingudi o wi misalmini mi calminali mana urdino miski kulari o wi beldino suhara o wi mana gananda hoore mada no juumir o wi an lamdo laamabe mo geno ardini e les asman e lamdo dar o wi mi hebi bataki ma mi faami yo geno yop jobdi mojjiri o wi no mbirumi ni ngenar e dango tuggi ko gawul hadde bankani o wi ko dum woni bandu fuuta kono hoore nde arana ko dum tagi bosoyo o wi en tampini mana ganduda hoore mala diwano o wi non go dum wadi mana yaakaram geno e maada nde desnata kam fuuta o wi nelda kam o wi no waydi nelda kam konu no way fam no foti fof mi wada lappol e fuuta e inde France o wi mi holla mi haalnabe ko gonmi e dow mum o wi mbod jogi yaakar tan ma dum nat yimbe daña mana ngana hoore mada deere o sifi o wi signini odon mana bata ko Cheikh Mouhamed Mahmoud o wi kan o wi le 7 février 1889 ni woni bata ko ita ko deftere Cheikh Moussa Kamal Gangel no biiru ni maayo gandal deftere mako wiitende Zuhur al Basri e hello mana ngana hoore mada 363 walla den temedde tati e capande
jeegom e tati ni woni kanko Camara o wi de oɗo Cheikh Mouhamadou Ahmad al Magami o waɗi ko hunde de o wi ko hande o wi sabu nabi Yousuf namdinoma Firawna yo res ɗum ngalu Égypte o resna o bonnani o wi so tawi aɗa namdo laamu ya resde ɗum aɗa fewno o wi ɗum ne moƴƴi ha may donc Cheikh Mouhamadou al Magami ko wanno ko hunde nde o fonno wadde ko ƴewde dandude Fouta e nder kitale mana 1890 Abdoul Bokar kañum mana immi to banggue jeeri faati maayo